Souvent kadi ko ɗum ɗo wolta. O ennay Ceerno Nuhu so yewti, o wi, awa. Haray anndu régli. Parce que miɗo mari ko mi teppi, si mi nunnanma. Mi nunnata ɗo kadi fii a faala nunnude. Oui, effectivement. Haray ko deuxième partie on ni entre Oustaz Taib e Ceerno Nuhu Diallo Mamou Niagara. Haray ko mi innata on, heɗore hakkil, woton jaɓu heɗorde ɓernde. Woton jaɓu heɗorde ɓernde, heɗore hakkille mon ɗen. Haray ɗon jarna nokku kala ko jooɗon. Assalamu aleykum. Parce que si mi nunni, min konngol an ngol hersinay la. Donc, ka raɓɓinɗingol, programme on, ara ɗum ko haala 300 millions ma korano. O anndi ɓe addi o programme mo 1 milliard. Min micciti haa min mi jooni si ɓe faala. Yen ko tonnete koye won toon kamɓe kadi ɓe ñawla en seeɗa. Woni a ɓen non ko société kamɓe ɓe ñawlata, ƴawto jippora to. Jooni non wallu en fii ɗon gasira. Ko moƴƴere men. Donc, minen kono e payanɗe fii ɗum gasira. Donc, projet Yeeyo Dala yalti. Ɗum kadi ko gokkun gokkun fuɗɗori. Kono si goɗɗo sowno lansante défi, o yiyay a relevude, o faltama ñande o naadugol e système goo kadi. Et moi, je n'aime pas ça. So waɗi stratégie, plan de travail, geru kama kon ta boniri dey, min kadi si an kon boniri, lani jola kon ɗum waɗi. Je me suis préparé, mi annuli marché ji an goo, fii o marché ɗo ko Conakry ɗon, jonna yimɓe mbuuɗi ɓe yaha Chine, ɓe yaha Turquie, ɓe adde marchandise, ɓe wonde lewru, ma hamaki to hewta made ɗo e ɓe naɓu mbuuɗi ɗa ɓe soodoya, hara ɓe mari ga mbuuɗi goo ga, ɓe jonna mi ɗiɗo kene, haa si ɗum a yeeyi tewata ko turuji ɗi mi hettata, sirkina. Ka marché ko stratégie, mo bee ko anndi fii mum ko. Donc mi wii ɓe mbuuɗi ɗum, so hendike 100 000, golle majji lanndiri on toon, taw wallin ɗi toon. Yo ɗi artu. Ɗi kaloto. Si ɗi artii tun ko nokku goo mi rewnata ɗi. Ɗo e o faltoye ɗi, hara ɗi waɗi goɗɗum ɗo e ɗi arta. Si mi darno ko mbuuɗi mi gollata kon, ko ɗi restata ko toon, ɗi facture ko ɗuuɗi. Kono min mi inni ko sonnaaɓe ko faalaaɓe heɓude gokkun. Yo mi accu ɓe yaara évolution maɓɓe on, ɓe waɗa doyi. Mi wi toujours, taw reerude. Ka saare ɗo ni ni, sommes dans une crise. Si tawi ɓe yiɗi ɓe mobilise ɓe ɗi mbuuɗi fof mi jonna ɓe, ko hoolaare rentiiɗi. Tino yimɓe ɓen lanndinanooma ɗum. Nden hoolaare ɗon, min mi yaada e mayre haa ka mi suusi ɗon. Si mi hewti limite an on, mi daroto. Parce que sago Allah mi yaltu Madina mi uggino. Si ɓe wii lan Alhaji Nuhu ma Ceerno Nuhu ma kaari, c'est parce que ɓe anndi ɓe jogii ko yonantan mi, tawa mi waawi waalade ka suudu haa si mi yaali Madina. Mi luttira ngal teddungal ɗon, hara mi ɓittaali hoore am. Mi wii ɓe waɗu doyi. Déjà ɓen anndaa no ɓe jonnude. Yo ɓe wi'u hey ko an min ko kaarijo kotiraawo ma miñiraawo an, musiɗɗo an, no hiɗanin mi no wallitaade lan. O wii lan mi mara. Yeru ko addi kon gaa, yo mi deeburo ɗum ɗon. Hara mi sonjaani hoore am. Tan ni c'est une transparence. Ko ɗum noon, pellet, ɗum noon ko transparence laaɓa. Fanniiɗo huwondirde, tawa mo bee men ko goonga on joganii oya. En aynondirta. Elle sait, si teeŋi haa, mi falno blokude on marché neeɓi. Ñande ko ɓe inni, a, min a waɗi o consultant lan, et ça c'est un grand problème. Moi, je sais comment je gère les gens actuellement. Fii yeru ko mi naati kon ka circuit, yo deƴƴude toon ɗum hara son ko min manaaki ɓaawan. Haa no ɓe wiiri minon ɗi arta, mi classifie o kadi, mi programme o. Ɓe anndi si mi wii mbuuɗi ɓe men no arde, ɓe ara ɓe jooɗo ɓe habbo lam, mi nodda. Kamɓe tigi ɓe anndi tawi ko adde ko mbuuɗi, ɓe tawa woɓɓe no jooɗi, parce que ɓe programme. Si mi wii goɗɗo kadi mi yoɓii ma wolleere kaari, gooto arata to. Parce que ko rendez-vous wona. Yeru ko mi naati kon ka lekkol, mi geroto, mi geray. Kala ko mi yaari, mi organisan ɗum hara wonande sofata. Mi ɓe là qu'à éviter de se stresser à cause de ces gens. Hein? Min ko maapinimmi, ko programme maɓɓe on kamɓe. Ɗum en nak, ɗum tan ko programme goɗɗo goo. Hein? E yeru ko ɓe jonnaa kon kadi, ko mi wi'i he hino mbuuɗi maaɗa soodde maakiti. A ari a tawi on tigi no waɗa maakiti, a soodi. O jonnama yaha yeeya heɓa ko ɓata ko waynodiro. Faut pas te faire une caisse à résonance, tawa jooni ñande weɗa faala jonnude ɓuri ko jogiɗaa ko. Dollar ina frangire. Gootol be ça pèse lourd. Ƴaway jippoto kadi. Ƴaway jippoto e kadi yo ɗum mobilise haa wona 1 million. No ɗuuɗi. Haray ko piiji buy ukki nder to. Donc si a jonnaama ɗin, organiser ɗum no joom majji eɓɓiri non, ko ton hon ko faɗɗu o jonnutumo. Madina men men haɗata tono. Hannde so heɓi 100 francs, janngo heɓi 100 francs, faɗɗi janngo heɓi 100 francs, taƴƴondirana Allah. Ka an ñande o no jiindeede, goɗɗo goo aray addanan min wootere monta, sabu ko addi ko mbuɗo kaɗo. Fewɗo, je vous dis, elle a perturbé mon marché. Mais je me suis concentré parce que ɓe inni lan waɗi erreur à la première des choses, waɗugol ko min haalda. Maintenant, moi, je l'attends. Fii ɓe corrige kon ko ɓe bonni ɗon. Après, on va retrouver comment travailler. Hein? Ouais. Mais si a bonni, mi supportima tun, ko mi bonnude hoore am. C'est ça, le hic. Erreur mo ɓe atti waɗde on, elle a fait que le montant est parti jusqu'à 6 milliards. Hein? E ñande ɓe créé ɓe marché ji, wi ko mi okkorto, mi okkorto, min ɓe falaka ɗum. Min, e waɗi calcul. Je dois avoir 10 000 francs. Ramène-moi mes 10 000 francs comme on l'a convenu. Tu me proposes un autre marché. Mi okkindirta kadi marché. J'ai dit ça à madame il y a longtemps. Marché mo fuɗɗiɗen o e gayne o ɗo laaɓa pos. Fuɗɗoɗen goɗɗo goo. Ɗum e okkondirta fii calcul. Mi wonni ɓe kadi, yo ɓe ndaaru, kamɓe ɓe huwondirta ɓen. E goɗɗum mi faalu intervenir, mina mi yi'a no ɓe gollirta non toon. Elle me dit, reste tranquille, je peux gérer, j'ai une équipe. Ɗum fof, c'est pour éviter les risques. Tawa min tigi mi annda on no mbuɗɗum yaarata. Mais si ɓe kalii lan, min mi wona non ka keesu an, mi habbo résultat ji maɓɓe ɗin. A faami ka? Mi faami. Donc, yo ɓe ndaaru taw circuit ko min naati kon, ɓe naati men kon e mum. Ɓe yaltina en ɗon to haala ɓe pos. Mi wonni ɓe kadi mbi law, tawi hawtu. Ko jel fuɗɗoro ɗen? 15 000. Ba 15 000. Si elle est partie jusqu'à un milliard, c'est parce que je me suis convaincu petit à petit. E mi wii ɓe, il n'est pas dans mes intentions de l'abandonner. C'est un marché qu'elle gère. Sina hara mi huti few, mi démobilisata mbuɗani toon. Je vais la laisser travailler. Hein? Je sais, elle fait beaucoup d'efforts à faire des bons calculs et puis, fii woy duytuma ko min tigi mi tertoto. Mais elle se rappelle pour dire que c'est, il y a ça, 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 ça. Moi, c'est mes remarques. C'est pourquoi hino juuti haa ɗo. No gasa si ɓe ɗaɓɓiino haa, kono min kadi ko mi janngi ko Madina, j'ai une expérience par rapport à ça. Bien sûr. Bien sûr. Donc, j'ai beaucoup apprécié comment elle a travaillé. Ko ɗum waɗi haa min hewti ka min hewti ɗo. Ouais. Maintenant, si ɓe mobilisé haa ɗuuɗi, ɓe kali, elle a étouffé moi, mon système. Parce que ni, j'évite l'argent, les grosses quantités, fii honɗum, parce que je sais que mon grand fonds est avec elle. Anndi ko marché jam woni bonde. Tout ça à cause d'elle. Si ɓe a jaɓuno, no min yewtiri non, ɓe inni lan ɓe jaati giɓɓe ɓe sono ɓe heɓay haaju wona 800 000 dollars, 900 000 dollars. J'ai préparé un montant de 500 000 dollars, 400 000, 500 000. Mi wi ɗin ɗon, ko ɗi yahata o ɗi muttaako. Ɗi acci ɗi takko am. Mi naɓay mbuuɗi transfert Abidjan, Gabon. Si ɓe wonni lan wona ñalaande kaari, hara jaatigi maɓɓe no haaji maɓɓe no e mbuuɗi. Je fais tous mes efforts fii yo ɗi hewtu ɗo. Fii yo ɗum ɗon laato. Fii yo ɗi hewtu, ɓe naata ka circuit maɓɓe. Dans la semaine hara men gayni, mi naata programme ji goo. A anndi yeru ko mi heɓata kon ñunngo maɓɓe. Men fota, men senda. Ça me dit rien. Hein? Ko men fotata ko. Parce qu'elle fait des efforts, elle travaille. Anndi mi teddike ɗum noon. Kono si buuɗi an arti, mi wawi latte ko. Oui. Pi alaa daraade. Donc, ɗum ɗo fof noon jooni boni, c'est o mois ɗo. Addi o mois ɗo fuɗɗaade. Ko ɓe wiyata mi wondema tono buy heɓoto. Min mi ƴettata ɗum ni. Faut pas me dire heɓay tono buy. Mi ɗasnani goɗɗum. Perduno yimɓe ɓen ko ɗum jogi. Waddoy tono buy heɓoto. Je n'aime pas ça. Moƴƴagoy kadi. Voilà. Tono buy heɓoto. Accu mi jogo ga haa neɓa mi jonnite. Mi wi ɓe ɓe terto ɗum. Ni si ɓe lancu marché ɗen, mais yaltide e ko amen kon, en jolla goɗɗum ngo. Depuis qu'elle a commencé dans ces mois-là, le peu qu'elle a gagné, goto maɓɓe buy maraɗi. Hara, ko ɗi ɓe heɓi no laaɓiri ɓe weltana kadi. Parce que je vous ai dit, ko heɓuɗon toon wo, c'est pas mon problème. Je veux, hara ɓe welti, ɓe faala heɓa. Mi taƴƴini min kadi geɗɗum an ko e partenaire ɓe aɓɓen, hara mettata o. Si ɗin noon ari, si ɗin heɓike, ko parce que goɗɗi goo wallinaama. Ayi ɓe reenu ɗi wallinaaɓe. Si ɗin ɗon reenaama, ko ɓe heɓata kon, ɗa ndaɓ heɓata nokku goo, mbuɗɗin gollay nokku goo. Alajji nu, Alajji nu on tabitay. Ko si ɗum le tabiti. Ko si ɗum tabiti, si programme goɗɗo goo ara adda programme. Marsa. Marsa. Waawa seedude ɗon, o heɓa, o tourna, arta. Regardez. Parce que ko